janngaade. Men ɗannini ɗo hay radioji fii maaɗa. Sabu ɗum ɗo waɗaali rekiluɗa. Jaɓe reconnaissez wondema ko ko sonjuɗon ɓe journaliste ɓe ɗo fof ko fii toola. Ko ko kuppuɗon internet ɗo fof ko fii toola. Reconnaissez au moins ayez cette humilité. Jaɓe. Parce que on ti ko geri wo wata wonde humble yeeso moɗon. On ti ko geri wo ko ma andina ha honto. Ko kanko woni neɗɗo o mo wonɗo ɗaɓɓitude o. Mi takkike, mi takkike ha feƴƴiti. Kono mi taw ko ma mi andina jama o. Woɓɓe non aray ɗo joni. Onde kadi ɓe joni mo ka o manto. Ƴettire no faalira ɗo. Kono les faits sont là. Na hanki miɗo wowlude ɗo. Kala piyun ko mi wowli hande, janngo o yiyay conséquence makko. Si ko waɗaali ɗon e ɗon e ɗon, o yiyay conséquence makko. Kon ɗum mi wowlino fi affaire États-Unis on ɗo. Mori Sanda yaltaali kisan jaabi. Aw hino ɗo ko mi wowli hankin kon kadi ɗo fi retour makko kanko Mamed Touré on hino ɗo. PDG RDA ɓe waɗi réaction o. Ene ɗon sikka onon ɗum ɗo ko kawral ni, ɗon sikka ko coïncidence ji tu woni e wadde ɗum ɗo. Jaɓe udditugol gite jama. Révolution wanno ɗon Égypte. Ko étudiant ɓe jooɗiɓe e nder cellule e maɓɓe, jooɗiɓe e nder cabine e maɓɓe, jooɗiɓe e nder chambre e maɓɓe fanɗo koy. Ko ton ɓe woni ɓe organise révolution on place Tahrir waɗa. Ko waɗi kon Sénégal ɗo, ko jooɗiɗo États-Unis ɗo, pour la plupart wonɓe ka diaspora, goɗɗo e maɓɓe on ko wiyeteɗo Tunkara. Kanko jooɗino piloti révolution wi waɗu ngingi fo Sénégal ɗo. Récemment la ko woɗɗa ɗo, Bangladesh ɗo. Étudiant ɓe ɗiɗo, tato, nayo, si ɓe ɗuuri yaaɓe njeego, ko ɓe ɗo organise, darti soori ɓen. Piloti ha jama on immi yehi naatoy ka nder palais, raɗi wonnoɓe nder ton ɓen, sooriɓe. Ɓurnoɓe combien? Plus de 500 et quelques morts, ka ko 1000 morts. Njelo warano on tuma Bangladesh ɗo. Ɓe rekilaari. Jama acce faamon. Si goɗɗo on nangondiri gonga no ɓe wirno non hankin ka live. Si a nangondiri e goɗɗo innima ene ko kun katamuru ma, ko kun laɓu ma hoolorɗa, jogito ko moƴƴa. Ɓe wonɓe faaminande on ɗo wi'a combat on ka ɓaawo téléphone ji nafata fus. Ɓe faamina wondema fus men ala waɗude. Fi on ɗum ɓe kupiri internet, fi on ɗum Habib Marwan nanga. Ene Habib Marwan ko finkaari jogi. Ɗi article ji ɗi Habib Marwan waɗi ɗo fop o yi e majji ton ka o inni goɗɗo ƴette finkaari. Fonike Menge ko wi ɗo kon fo les jeunes ont compris. O yi ton ka o inni ƴette pinka. O yi ton ka o inni hay hayre ƴette. Fi honɗum kono ɓe nangama ɓe naɓama e kaso. Uddite gite seeɗa. Gollire hakkille moɗon ɗen jama. Wallahi, CNRD no huli on mo ala finkaari ɓuri marɗo finkaari ndi. Wallahi alladhi nafsi biyadihi. Mo ala finkaari no hulɓini ɓuri marɗo finkaari ndi. Parce que marɗo finkaari ndin ko kure o jogi, ñande ɗen kure lanni wo o maayi, o naji. Fellite non ɗen kure wawɗe fellude ha jama fop lanna ɗen kure ala, ndin leydi kadi ala, on dundarankejo ala, wawɗo dartade fella leydi mun ndin fo. C'est impossible, quasiment impossible. Ɗum ɗo, mi faala tun hollude on ha on to. Ɓe wonɓe faaminande o wonde maɓɓe waawi ɓe gayni. Ɓe naali ɗo wo que il n'y a pas plus fort que l'État, n'est-ce pas? Alors, si l'État est vraiment fort tel qu'il le prétend, pourquoi vous empêchez à ce que les gens s'expriment? Pourquoi? Si l'État est fort, pourquoi vous empêchez à des médias d'émettre? Est-ce que ces médias sont des médias de Mille Collines? Parce que c'était l'argument. On disait que les émissions interactives sont des émissions qui incitent à la haine. Mais aujourd'hui, les réseaux sociaux, tout le monde a sa propre radio. Aujourd'hui, chacun a sa ligne éditoriale. Chacun s'exprime. La liberté d'expression est là. Aujourd'hui, on n'a même pas besoin d'écouter une radio pour savoir ce qui se passe. Si c'était vrai, tel que vous dites, que vous êtes serein, que vous n'avez pas peur, autorisez une seule journée que les gens sortent. Je vous lance le défi, CNRD. Vous qui dites que le peuple ne s'intéresse plus à la politique, que vous avez un candidat, que Mamadi, il n'y a rien qui l'empêche. Vous faites des parades à longueur de journée. Vous faites des immersions qui ne sont en réalité que des immixtions, comme l'a dit certains, qui ne sont que des diversions, qui ne sont que des immixtions. Si c'est vrai, je vous lance le défi. Aujourd'hui, à l'ère du numérique, permettez à ce que les gens sortent. Si vous êtes populaire, comme vous le prétendez, si aujourd'hui tout le monde est Mamadi Doumbouya, vous dites qu'il est le candidat, il est populaire, qu'il n'y a plus d'opposants, que les gens ne s'intéressent plus au Cellou, ils ne s'intéressent plus à Alpha Condé, les partis sont complètement oubliés, il n'y a plus d'opposition devant vous, donc la seule alternative, c'est Mamadi. Si c'est vrai, ce que vous dites, je vous lance aujourd'hui le défi avec une caméra. Je n'ai rien, nous n'avons pas d'armes. Nous n'appelons pas à la haine. Nous ne vous défions pas. Nous n'allons pas aller attaquer le palais. Permettez à ce que les gens fassent une marche. J'ai même pas besoin de dire pacifique. Parce qu'une marche, par définition, elle est pacifique. Une marche est différente d'un assaut. Ça, au moins, on est d'accord. Fana Souma dit qu'il n'y a pas plus fort que l'État. D'accord. Si c'est vrai, il n'y a pas plus fort que l'État, alors pourquoi vous ne remettez pas à ces médias leurs agréments pour que ces médias émettent ? S'il n'y a pas plus fort que l'État, la force du tigre, il n'a pas besoin de la prouver. Sa tigritude, elle est là. Parce qu'il sait qu'il a une autorité, le tigre. Alors vous, si vous êtes réellement une autorité, si vous êtes réellement sûr de vous, pourquoi vous empêchez à ce que des gens s'expriment ? Pourquoi la moindre contestation, la voix qui n'est pas du tout une voix qui va dans le sens de votre poil, pourquoi vous l'arrêtez ? Qu'est-ce que Habib Marwan vous a fait ? Qu'est-ce que les Foniké Menguè ont fait ? Qu'est-ce que Aliou Ba vous a fait ? Est-ce que Aliou Ba, une seule fois, a demandé à ce que des gens prennent des armes contre vous ? Sincèrement, Aliou Ba, vous êtes plus âgés tous que Aliou Ba. Vous n'avez même pas honte, sincèrement. Si vous aviez honte, vous auriez eu honte de Aliou Ba. Parce que lui, au moins, il a utilisé son charisme, il a utilisé sa connaissance. Comme il vous a dit dans une sortie, il dit qu'il est en Guinée, il ne fuira pas. Ses enfants sont en Guinée, il est en train de servir en Guinée. Il aime la Guinée plus que vous, poltron que vous êtes. Mamadi, toi par exemple, tu es allé à l'étranger, tu as insulté ton pays, tu as menti sur ton pays. Tu as dit que tu es harcelé dans ton pays. Tu as préféré fuir la galère de ton pays. Et c'est toi aujourd'hui qui fais croire que tu es allé affronter la mort, alors qu'en réalité, poltron que tu es, tu as fui. Toi, Idi Amin, vous allez croiser le fer, on va être là à vous observer. Parce que chacun de vous est un agent secret de la France. Et vous pensez que vous allez installer encore la colonisation en Guinée. Niet. C'est faux. Vous n'allez pas pouvoir le faire. Le peuple de Guinée qui sait que vous, vous avez la force, mais il a le, vous a, c'est-à-dire, il faudrait que vous compreniez une leçon très simple de la démocratie et du fonctionnement de l'État. Le pouvoir, il s'acquiert. Mais ce pouvoir, sa souveraineté n'appartient qu'au peuple. C'est ce peuple-là qui cède cette portion de sa souveraineté pour donner, pour conférer ça à celui qui est devant. Depuis le 31 décembre, la Guinée va à vau-l'eau. Il n'y a plus d'autorité. Vous le savez très bien. Voilà pourquoi aujourd'hui, il faut exercer par tous les moyens. Il faut trouver des façons pour non seulement d'une main caresser le peuple, pour lui donner des choses pour distraire, mais en même temps de l'autre main intimider. Pourquoi vous n'arrêtez pas les deux ? Les fonctionnaires, pourquoi vous ne les payez pas ? Pourquoi aujourd'hui, 17, il y a encore des départements qui n'ont même pas reçu leur salaire du mois de janvier ? Pourquoi ? Pourquoi aujourd'hui vous êtes obligés de faire des pieds et des mains ? Pourquoi ces compressions ? Pourquoi vous êtes obligés d'appeler des opérateurs économiques, de les intimider pour leur dire il faut sortir de l'argent ? Pourquoi aujourd'hui il n'y a pas de liquidité dans les banques, les banques primaires ? Est-ce que d'ailleurs vous avez remboursé la dette que vous avez contractée auprès de ces banques ? La réquisition que vous avez faite en 2023, est-ce que vous les avez remboursées ? L'échéance, c'était quand ? Ce 31 décembre-là, est-ce que vous les avez payés ? Et aujourd'hui, vous leur dites, si toutefois ils vous boycottent, ils ne pourront pas avoir leur argent. Vous savez très bien que c'est faux. C'est l'État qui a contracté cet argent et c'est le devoir de l'État, puisque l'administration, c'est une continuité, de les payer. Mais vous êtes en train de les faire croire que la caution de garantie, c'est vous. Si toutefois vous, vous tombez, ils n'auront pas leur argent. Techniquement, oui, c'est vrai, parce que cette dette a été contractée sans le consentement du peuple, c'est-à-dire qu'il n'y a pas d'assemblée, il n'y a pas de parlement. Vous avez fait un deal opaque, c'est vrai. Mais ces gens-là qui sont dans ces banques, ces institutions, vous les avez intimidés. Vous avez pris de l'argent que vous avez dépensé, que vous avez dilapidé en réalité. Pourquoi vous ne parlez pas de ça ? Pourquoi vous faites croire que tout va très bien, comme du miel comme pour le meilleur du monde. Ces élections dont vous parlez, vous savez très bien que le fait d'avoir retardé ces élections, d'ailleurs, retourne sur vous. Cela vous empêche aujourd'hui. Cela est devenu comme une corde sur votre cou. Et le nœud ne fait que se tendre sur vous. Vous le savez très bien. Donc nous ne sommes pas pressés, hein, sincèrement. Pour ces élections-là, nous ne sommes pas pressés. Nous sommes juste pressés que vous vous dégagez. Et c'est ça qui va se faire. Cette dynamique-là, vous avez peur de cette dynamique. Je réitère encore une fois, je répète. Si c'est vrai que le CNRD a la force, vous avez le pouvoir, vous avez la légitimité, vous bénéficiez du soutien du peuple, tel que vous le prétendez, alors nous vous lançons le défi. Permettez à ce que les gens s'expriment. Nous n'avons rien contre vous, les personnes que vous payez pour sortir dire qu'ils veulent de Mamadi, les pancartes, toutes ces affiches que vous faites sur toute la ville. Et je rappelle que la première affiche qui avait été faite par Mandia Sidibé, aujourd'hui qui est en train de se mordre les doigts, de l'OGP, vous aviez dit de l'enlever. Ça, c'était au moment où vous pensiez avoir une certaine légitimité. Là que cette légitimité est perdue, il faut maintenant la créer de manière artificielle. Mais vous êtes vraiment des bidons. Sincèrement, vous me faites vomir. Vous, si vous aviez une honte, si vous aviez la moindre dignité, vous parlez de Sékou Touré qui aimait beaucoup ce mot dignité. Aujourd'hui, vous auriez eu honte d'utiliser des pères de famille qui n'ont pas eu honte de venir dire : nous avons faim, nous allons manger. Dans un pays normal, quelqu'un qui dit publiquement, ouvertement, et de surcroît, on dit que c'est un juriste, que c'est un conseiller juridique. Nous comprenons pourquoi les travailleurs de l'OGP ont des problèmes. Parce que vous avez des marionnettes, des poltrons, des chiffons comme ces derniers pour venir dire publiquement dans un pays de droit, quelqu'un qui dit : nous allons manger. Dans un pays normal, les gens nient qu'ils ont mangé. Quand ils sont impliqués dans une malversation, ils nient. Aujourd'hui, la CRIEF ne sert à rien. Quelqu'un qui dit : nous aussi, nous venons pour avoir notre part du gâteau. Et c'est le terme que vous avez employé quand Aliou Ba était à la barre. Vous avez dit que Aliou Ba était frustré parce qu'il n'a pas eu sa part du gâteau. Ce procureur-là, il doit être décoré. Parce qu'au moins, ce procureur, il a avoué qu'effectivement, la Guinée est devenue un gâteau à partager. Il a été le premier à le dire. Il a avoué, au moins, il a avoué. Un procureur, hein, c'est lui qui est censé poursuivre. C'est lui qui est l'empereur des poursuites. Lui qui dit que le tort de Aliou, c'est de n'avoir pas participé à ce festin. Ce festin illégal, ignoble. Et là, il y a un poltron qui vient pour dire que nous, nous n'allons pas faire comme Aliou Ba, nous viendrons manger et nous sommes fiers de le faire. Mais t'es passe. Miɗo anndu no hari pita, hari meɗen marno ɗon goɗɗo ɓe inna ko jinna, ko jinna ɓe noddayno mo. Hari si jinna huɓɓi, si o ari ka nder bato, e nangi ñaamay, ngi ñaamay, ngi ñaamay, ngi ñaamay. Ara mo wi po, o wi'a ngi ñaamay. Minen mi ñaamay, mi ñaamay. Si ari non ɓattike mo on tuma, ara mo wi po. Ɓee ɗoo kadi granɓe ko ɗum ko ñaameerɓe haa bona. Ko ɗum non ko ɗin terme ji ɗi ɓe gollirta. Min ñaamay, min tey pas, min ñaamay. E ñaamon. Non, mais c'est pas possible. Guinéen hiɗen haani hersugol. Un père de famille. Haanuɗo tawgol ngol hino hersi hay okkeede. Pullo Fuuta si o jonnete o suuɗay. O tamay o tamine fii wota goɗɗo yi'u himo jonnude ma. Wonande ndimo. Goɗɗo non kañum tawoowo hinaa jeli, naa gawlo, hinaa ñeeñuɗo, naa fus. Fewta jamaa on fow vidéo luttoowo à l'éternité. Eh, non, kono kii kala kono a hersi hoore ma. Mi nani woy mo mari ɓiɓɓe tedduɓe, ne'iiɓe, kono ko non toujours. Ko non toujours, sa memi ñeññeyi kin leggal magge on, hino hoyi haa no newɗi haa, kono kaaki ɗi no yoori ken. Yoori ken. Sa nani ko wuuri no yalta e ko maayi, ko maayi yalta kadi ka wuuri, sa yii oo ɗoo ko ɗum. Ah! Miɗo faalaa tuutude ɗoo ni, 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 ni. Accin ɗaɓɓa ɗoo mbu sumpoore kam tuuta. Eh! Mi ñaamay, mi ñaamay, mi ñaamay ɓe tey pas. Eh? Non, c'est pas possible. Herse seeɗa. Suuɗe ko hay boobo woy koye waɗata ko wonɗo waɗde hannde ɗoo ko. Min dekkay, min ñaamay. Awa ko non kañum kadi mo dekki, ɗen anndi ko ɗum hekkoyta ɗon kañum kadi dekka e wacca eno jokkondiri. Men nafoto bete o teddino hoore mum, wiya men nafoto. Teddino neɗɗo, teddina e hoore mum seeɗa. Wiya men nafoto, menen kadi koko men jeyi ko men nafoto. Kono men ñaamay, men ñaamay. Hay feetuɓe ɓen, feetuɗo hanno kankan inno, konkoyna, konkoyna. Hari kanko si o ƴiirike ko yaro inna, konkoyna, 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 ka poste o jooɗotono hari. Ka poste kankan, ka ɓe innayno ɗon ka sotelgi. Ko ɗon arayno jooɗo. Hara nange no wuli kay. O inna konkoyna, konkoyna. Konto mi anndi ko ɗum woni wi'ugol heege nangilan, heege nangilan, heege san goɗɗo no ara faaboro mo ñaamete. Konkoyna, konkoyna. Mamadi no anndi mo. Mamadi fewndo wonno quartier Cosmos, mo anndi mo. Mamadi yalon ka. Men moole. Men ka si, honno, poste kono. Poste dala. Yalon, men fulakele, seri. Alla téléphone chargé la kono. Yalon ka, men moole, kono moodi feetuɗo de wiyete nder o manin ka moodi. Ah, a Mamadi, Mamadi, i men non keñe. Ah, ko ɗum ko ɓen mooɓuɗa, sifa ɓen mooɓuɗa takkuma. Men ñaamay, men ñaamay. Ndi hekka, ndi dekkay. Eh, grand. No, grand. Ɓay ɓe inni lan ko yette baldejo ni, ɓe inni kadi ko mo koyin. Min ni jakka koyin haray ɓe janfi ɓe koyin ɓen innugol ɓe koyin ɓen no jeeya e Timbi. Mi sikka koyin no jeeya e Timbi tigi tigi. Ma ɗum o na mo koyin tigi tigi o. Mo koyin. Taniraawo Abdourahmane Koyin. No, mi sikka, min mi sikki ɓee ɗo ko koyin jilluɓe ɓen ni. Mi sikka ko koyin tigi tigi ɓen ni. Anndi woɓɓe iwrino tellen Sigiriir ndin ton lumbi ari. Ɓay kanka Labe e Labe on woɗɗondiraa ɗon e kankan on. Wooduno lumbitinooɓe ari jilli nder ton. Ɓe jilli, ɓe nootori nder ton kono haray na. Ɓe na taniraaɓe Alhaji Abdourahmane ɗum honno, Abdourahmane Koyin gooto. Ina. Min ñaamay, min ñaamay, min ñaamay. Eh! Non, c'est pas possible. Bon. Hannde kon ɗum woni habaru on tigi tigi, ko mi faala on yeetaade. Mi iwa ka sama kala wi mi ara jooni ka soobe, parce que no mi wiiri on non. Live o mi ndaara combien de temps déjà mi waɗi ɗo 38 minutes. Blague à part non, raison à côté. Yewten non ɗo jooni tigi tigi ka soobe. Ko ko wonɗon e yiide fop hannde ɗo ni no waɗde Lagine. CNRD bloquike. Sur tous les plans, ɓe bloquike. Jooni non, o géopolitique mondial mo yiwɗon ino waɗde ɗo, o ɗo bonniti programme maɓɓe mo ɓe joginoo, mo ɓe golli e mum on fof 2024 ɗo. C'est-à-dire, hino CNRD no kalori non. 2021 ɓe ari ɓe tawi laamu ngu tawata en ɗeɗɗino ngu haa foro ƴoɓike heddike hari en aro tun liɓen ngu. Ɗum ɗon ko o yarno wowli ko ngonno Amadou Damaro Camara wolno kon ka barwal ɗum ɗon ari confirmi ko mi wowlanno on kon. Ɗum ɗon mi alaa juutinde yewtere nden. Terlen ɗon yiltite ɓen tawnooɓe ino waɗani e ɗiɗi ko tola wonno wowlde ko Allah waɗi ɗon ko kanko ardinooɗo Assemblée nationale on tigi ari inni. Fewndo ka min noddata session on fii première session mo ɓe innaaɓe ɗo ko député corona ɓen noddete fii yo ɓe votu budget on fii 2022. Fewndo ka min nodditata fewndo fii ɗum ɗon on, hari mbuuɗi ala. Mi ari mi tawi mo kanko padre min ni jonnam mbuuɗi. O inni yahe débrouiller ton. Finalement ko mbuuɗi waɗanooɗi fii darnugol ndun suudu ndu ɓe haanunoo naatude mum ko ɗin mbuuɗi ƴetta gollitoroya. Fewndo tola wonno wowlude ɗum on tuma, on sikkuno tola ko ɗuuɗere hunduko woni e wowlude. On sikkuno tola ko fenaande wonno wowlude. On sikkuno tola hottoto woni, ɗon jooɗii ka woɗɗi, ɗon fena tun, ɗon jooɗii e koye téléphone mum, hiɗon fena tun, menen ko woni kon ka leydi ɗo, tout va très bien. On tuma, kono wonɗo yiide ɓe yeddira men ɗo ni, ɓe inna ko fenaande, ɓe inna tout va bien, ɓe inna gooto alaa problème, wonɓe ka jananide fof yo artu. Ɓe ƴetta e otooje ɓe jonna ɓe artuɓe ɗe balɗe ɗo, fii mettinangol men tun. Kono yiyay ɓe ɓe wonɗo yiide ɗo fof, mi walla ɓe non hannde ɗo. Mi créa condition o moyen no ɓe daɗira. Benja wi ana ɓay ama. Ama non kadi ɓay no awa. Ɓay non hino ana awa kayro ndu ama. Ka ala ka mone wolde ɗo, mi woli non ka kañum kadi. Ɓe inni ɓe ari naati ɗo. Ɓe hewti e leydi ndi tawata ko kamɓe woni ndin, ngal ñirto, Kun ñirtoton waɗa kun kun ka ndoliwal. Hiɗon anndi non si ñirtoto waɗaama e ndoliwal, ngal ñirtotowal ɗon ko piiji ɗiɗi. Ko yo yaw haa ngal ƴawnoyee, si fus heɓaaki, ngal ukkoyee ka nder bonfo on, kono ngal yiltitataake ka ndiyan, ngal accitetaake, ngi accitetaake ngi wuuri. Ko ɗum ɗon woni ko raɓɓiɗi kon. Aa, lingi ngi ara maɗɗo, lingi ba, ñirtoto ba fow wona geɓal nanngowo liƴƴo. Kono haa hannde, ñirtoto nanngiraaɗo lingi daɗaali. Si nanngaama tun, wattaama ka nder bonfo on, hara no wuuri. Si yaltinaama ka nder, ko no ɓe innata ɗum, ka nder faandu, ko yo cukke ka ndoliwal, maaya ɗon, ukke kadi ka ndiyan fii ƴawnugol goɗɗum ngol. On faami non haray ko mo woni e yewtude ko. Miɗo torii Alla e ɓe hisu, kamɓe ɗoo. Hara ñande goo ɗum en boomaten. En humpitaaki wondema ɓe muti, goɗɗo anndaali honto ɓe woniri. A, ɓe arno ɓe naati Lagine, o yina men e waɗi ɓe hay fus. Ɓe arno ɓe naati few, menen hay oto men soodanii ɓe. Kono fewndo ni insécurité no waɗde Lagine, a, goɗɗo nanngi ɓe haray men annda. Ma awa jooni hara ɓe dogitino kadi. Ɓe muti. Aa, bandi hawri e maɓɓe jaka. E, ndaari ndi leydi. Ko ni kañum kadi Foniké mutirnoo ɗo, ɓe muti kamɓe kadi. E, ko ni Célestin Furé mum yiitiranoo ɗo. Min anndaa ko mbo waɗi. Miɗo tori Allah, yo ɓe daɗu. Kala kadi wonɓe ɓen ka laawol yahi haa hewtoyo. Min non to Toola e Ansu, ɓe habbi ɗon ɓen ɗo e Benito e Tijjal la puissance. Min fokkitaago e tawo. Ñande non wo si Allah jaɓi min hawri e moɗon ɗo haray habbe ko minen wonata premier avion aroowo atterri so eɗo. Ɗum ɗon non kadi woɗɗaago si Allah jaɓi. Woɗɗa. Ah, ko ɗum ɗon mi wata on yiyataade. Jooni non arten non e ko mi wonno en expliquanaade kalagol maɓɓe ngol. CNRD ari tawi ndin leydi tawndi no jicci ka leydi 2021. Ɓe waɗi ɗin bonji, bondo trésor ɗi ɓe waɗno on tuma fii no ɓe waawa yaltirde ka nder niwre. Ɓe yeeyi otooje ka garage gouvernement, ɗum ɗo fow ko fii no mbuuɗi heɓora. Ɓe ari ɓe saisi si konteji ko woodunoo fow on tuma ɓe inni paiement fus waɗetaake. Ɓe waɗi si ndiyan hino ilude e caangol, hiɗa jogii cuntuuji takko ɗon, ko honɗum waɗata? Ko ya waɗu barrage, ko ɓe innata kon irrigation. Ƴetta mooɓa ndiyan ɗan, ɗan wooɓo, ɗan wooɓo, ɗan wooɓo, haa ɗan ɗuuɗa. Hara hay gootan feƴƴaali. Sa udditoyi ɗon, ɗin canɗi won, ɗin, ɗan ndiyan ɗon, ɗan ila e hoore cuntuuji ɗin ɗon fof heɓa ndiyan. Ko ɗum CNRD waɗuno. Anndi ton non ɓe waɗuno ɗum ɗo de mois de septembre jusqu'à mois de mars 2022. Si ɓe fuɗɗi non libéraliser, ɓe inni hannde kadi ɓee ɗo heɓu ɗum ɗo, ɓee ɗo heɓu ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko taarika mi woni en e yiltanaade fii en anndu ko honno CNRD gériri leydi ndi. 2022 tawi ɓe fuɗɗike ooñaade, ɓe fuɗɗike jooni yawde e laawol goo, kono ɓe heɓi mbuuɗi seeɗa. Opérateur économique addi ñawliiɓe. Commerçant ɓe ɓen hiɗen annditi on tuma tawi ɓe libéralisanii ɓe, ɓe wi'i ɓe hannde kadi monopole alaa, ɓe ƴetti jawle maɓɓe jonni ɓe. Seeɗa seeɗa kañum kadi ɗin démarche ji ɗi Alhaji Sellu en waɗunoo ɗi, ɗi FNDC waɗunoo ɗi, enen jamaa on fof waɗuɗen, leydi ndin semblant d'excitation waɗi, bailleur de fonds ɓe débloqué mbuuɗi, contrat ji tawnooɗi hari no waɗanoo en suspens, ittaa ɗi siñitaa ɗon, mbuuɗi fuɗɗi arde. Ɓe déburi ɗum ɗo 2022 on fuu e début 2023 on. Ko taarika mi woni en e waɗande ko fii e yiwu annden ko honto alhaali on woni, jentitee non moƴƴa ko mi woni on e wolande kon. Début 2023, hannde kadi tawi fellitanii jamaa on fof ɓee ɗo ka fin 2022, tawi en anndi ɓee ɗo ɓe fuɗɗike ooñaade, ɓe fuɗɗike jooni warde yimɓe, jooni kañum Beavogui diri, jooni ɓe addi goɗɗo goo. 2023, eɗen anndi kon ɗum feƴƴuno 2023. Ko yawgol ngol hannde kadi tawi non jooni crise on kon ɗum ko hakkunde maɓɓe e FNDC, kon ma Alhaji Sellu en tawi jooni dogi yalti moodi, tawi fellitanii jamaa on fof hannde kadi ko waɗaa ko ɓe faalaa ko, ma ɗum deƴƴaa, ma ɗum wona ka kaso. Awa ko on tuma non mbuuɗi tawi lanniriiɓe fof institution ji moodi kala ka men waata yaade menen kadi men ñoƴƴa ñoƴƴira. Ɓe wi'i hiɓe waɗde on tuma forum de Dubaï. On forum de Dubaï, Sonko wi waɗa e hoore makko ɗo, alaa ko wowlaaka on tuma. Annditen no waɗen ɗo non pause um. Entre temps 2022, contrat Simandou on mo tawata ko kañum padre geri haa o jattita juuɗe Beni Siemens, himo gollude e muɗum, ɓay ɓe ari, ɓe concentré e hoore o ɗo, ɓe golli, parce que ɓe anndi ko o ɗo wata ɓe addanoyde recette, ɓe anndi ko o ɗo wonata bilan mo ɓe wawata justifier. On tuma, hari na fii wi'ugol ɓe présente dey. On tuma hari objectif maɓɓe on ko honɗum? Ko yo ɓe heɓu ka ɓe ɓokkitora. Kono ɓe ndaari ɓe tawi hannde kadi kala ko wiyetee opposant diri. Woni non si min ni opposant, mi waɗa ɗum tu opposant, ɓe sikka ko Alhaji Sellu. FNDC ko opposition. Kala ko innete opposition ko honɗum? Ko on mo tawata kadi alaa e parti politique. Société civile on ko opposition. E nder non o société civile, ɓe tawɓe ɓen ko FNDC ɓe woni. Tawɓe ɓen hannde kadi ɓe nangi woɓɓe, ɓe naadi ɓe e kaso. Ɓe hendike woɓɓe goo, ɓe raɗike. Ɓe hendike woɓɓe goo, ɓe suuɗi, ɓe soodi ɓe. Ɗiɗo fof hannde kadi tawi alaa wonɗo e immaade, ɓe tabintini ko ɓe innunoo kon gibi 2022, mai 2022, annditen non ɗon kañum kadi ka pause ɗon. Ko nde mi wi'unoo 55-22 waɗay, si CNRD waɗi communiqué ɗen balɗe ado ɗon mois de mai yiltite, ko mois de mai 22 mi wi'unoo mi waɗay ko mi waɗata kon, tellen le 10 ou le 15 mois de mai, ɓe waɗi on communiqué maɓɓe ka ɓe inni hannde kadi ɗon on manifestation sur la voie publique ko interdit. Ɗum ɗo ko waɗiranoo ko kulol on tuma kon ko men noddunoo kon film. On tuma le hay frappe on a hewtaali ka woni ɗo goy. Hollugol on haa on ton ɓe fijira. Annditen non ka mi arnoo mi inni, si ɓe mari ko ɓe waɗata, ɓe waɗa hay o procès de 28 septembre. Ko haala kam yaltunoo kam mi inni. Ɗo yon waɗan men ɗo ka tawata haray ko fii Alpha en ɗo itta ɓen ɗo. Procès 28 septembre taw yeete men taw on ɗon ko bouclé. Wowlanee men fii o ɗon, wallinee fii kon ko on ɗon e wiide ɗo ɗo waɗi liste. Ɓen ɓe tawata woɓɓe e maɓɓe hannde ɗo hay on noomino ɓe. On liste waɗanooɗo. Mo tawata ko o mo FNDC introduise no. On tuma hari ko homɓe wonnoo ton? Bala Samora en ɓe tawata on négociino ɗon haa ɓen ɗon itta e on liste. Kono on noomi woɓɓe gaanin ɗo. Ɓe tawata ɓen ɓe noomuɗon ɗo wano sifa o mo naɓuɗon ɗo yo wonu ambassadeur dans un pays. Kon to hay naɓunoɗon mo ko Maroc kaa ko honto naɓunoɗon mo o. Oya honno Bafoy. Bafoy tawanoo kay on liste mo men waɗunoo. On liste mo men waɗunoo ton wondema ko ɓe wonnoo warde yimɓe ɓen. Fewndo tan Monsieur Alpha Condé. On ƴettaali on noomaali on. Njelo noomuno ɗon. Baydi Arbo en ɓee ɗoo fof tawanoo kay ɗi listeji. En fait, ɗum ɗo fof miɗo anndintinde mi ta pause on. Ko honto enen e CNRD rewduɗen haa ti tawi hannde ɗo non jooni ɓe ɓurtu kañum kadi kalaade. Donc, annditon non gibi 2023 ko descente ɓe woni e waɗde, ko unagol ka nder gaygi, ɓe ɓurta tun jasude koloyru maɓɓe ndun. Ko ndu ɗo non koloyru ɓe jasi haa ɓe sikki 2023 ɗo ndu ombanto ɓe. On forum de Dubaï mo ɓe waɗnoo ɗon, ɓe waawaali henndaade ɗin 7 milliards ji ɗi ɓe wowlnoo fii muɗum. Hiɓe habbinoo kañum kadi wondema ɓe heɓayno prêt ji 2024 ɗo, senngo Chinois ɓen, ɓe yimɓe ɓe yehi on forum de Chine kañum kadi ɗon, ɓe waawaali mo heɓude. Ɓe yehi ɓe waɗoyi finalement prêt mo ɓe haanunoo kañum kadi henndagol juuɗe Banque mondiale e FMI. On rapport mo ɓen ɗo waɗunoo, ɓe henndi on, ɓe naadi mo ka tiroir, ɓe jaɓaali on yaltita parce que tawi médiaji ɗin ɗanninaama. Si ɗin ɗanninaama, ko ɗin médiaji arayno commenta fii ɗum ɗon, holla, anndina moodi crise o waɗi. Annditen ɗo non, dernière pause. Voilà, o ɗo wi ko Kiba, merci beaucoup. Anndite ɗo non, dernière pause. Médiaji ɗin, ɓe nodduno ɓe ado ɓe jaɓitaneede licence ji ɗin fof. Par exemple, Jooma e Fim. Ɓe yeeti Fim, ɗum ɗon non photoji ɗin à l'appui no woodi. Fewndo Aboubacar yawno yiido e on ɓe inata on Savané. Ɓe inni ɓe meɗen waawi ittude ko men buri on kon. Meɗen waawi ittude poursuite ji ɗin contre ɓeya luttuɓe ɓen ɗo, mais à condition. Go'o, wota on wowlu fii ɗi scandale financier ji ɗi wonɗon e wowlude ɗo fii mum bimbi kala. Ɗiɗi, men faalaaka yo wowlu fii candidature Mamadi Doumbouya on wondema meɗen faala mo présentude. Wota on wowlu fii muɗum few, fanke ɗon haa ara hewta. Tati, organisation et retour à l'ordre constitutionnel, wota wowlu fii muɗum. So on jaɓii ɗii ɗo tati, on fijirtaa fii majji, men ittay brouillage on, men jonnitay on licence ji muɗum ɗin. Ko yiwgol maɓɓe ɗon, première émission mo Abubakar Diallo en waɗunoo ka ɓe arti ɗon kon, e deuxième hikkunooɗo ɗon on. Fewndo tawi hiɓe luujoraade ɗa, ɓeya kañum kadi no luujoraade ɗa. Ɓe tawi Mohamed Mara en senngo ka Espace, e ɓeeɗa kañum kadi sonjiiɓe kon tuma non en boomaten ɓe aroy ɓe inni hannde kadi jooni na wi'ugol wo men brouillé on. Mi anndintina ɗo non, fewndo ka ɓeeɗa ɗiɗo wonano wi'eede ɓe menaceede fii kamɓe kadi oɗa no artira, oɗa kañum kadi yo poursuite ji ɗin itte hoore makko. Fewndo on tuma hari Jooma kañum ɓe sonjirino Jooma argol brouilla ɓe, ɓe addino hay appareil ji ton argol inna hannde kadi. Tigi tigi tawi ɓe sonjiri ɓe taxe ji ɓe inni ɓe yoɓaali a ɗuma honno konno ɓe innata kon ko redevance ji maɓɓe ɗin. Ɗum ɗo fof ko hollugol on haa honto, ko ko wonɗon e yiide meɗen yalta wowla ɗo hannde fii muɗum, ko ɗum ɗo ɗi radioji ɗanninana. Jooni non, ɓe innay fenii fiɗi, fenay hocca. Fenaande no waawa naadude jomba, kono na fenaande naɓata mo ñande o ka maakiti o yaha o soodoya maakiti. Ko wiyetee maafeeji kon. Ñande wo a jaltinay mbuɗɗi jonnaa mo so o yaha. Si tawi a jonnaali mo o yahata. Soso ɓe inni tummo satumma. Hannde non en hewtii ka tawata ko ma ñande wo Gineenjo yalta yaha soodoya maafeeji adda. Mbuuɗi non alaa. Ko hombo non woni on Gineenjo? Ko fonctionnaire jo ɗo mo tawata CNRD non gayni blokaade. Jamaa Lagine, mi torike on, mi jeeji on. Manngoore nden ɓenndi. CNRD gayni jiccaade. CNRD ko woni e yaltude ɗo hannde waɗa ngi propagande wonɗo yiide ɗo fop ko parce que hannde kadi ɓe tanƴinike on gayni ɗaanaade. Hiɓe faaminande on non bimbi weetuɗo wo, wondema ɓe gayni huɓindaade jamaa on tindol ngol mi waɗanno ngol naanen ɗa. Ɓe faamini jamaa on fow ɗi bukki taƴuɗi ɗo ko sa immike a ari a tawi ɓe heɓa geɓal. Mi yewtidi e goɗɗo yawnooɗo tawoy CNRD. Mo tawata mi wowlanno mo fewndo ka o fokkiti, min mo sa yehi a ninsoyay. Mi yewtidi ɗe balɗe ɗo o inni mi toola, mi fenantaama. Menen hannde ɗo ni ko hersa men jokkiri CNRD, parce que ɗi men wowluno e ɗi men waɗuno, mi waawata hannde ɗo yiltitaade e ɓen ɓe mi wonduno e muɗum hanki. Men hersi. Meɗen wakkili ɗon jooni wonugol ɗo haa hersa kan ka iwana men. Soit ko honno ka iwirta, jamaa on fof arta tawa men, ɓe yi'a ko men yi'i kon, ɓe annda wondema menen kadi ko ni men nanngori nder ɗo. Aa, ka hersa ka men wondi ɗo e muɗum on, yaha hannde kadi ɓe liɓana men ɓe ɗo, men waawa non artude men jeeja ɓe. Wo kono menen tigi meɗen reeni, ngal otowal ngal men ƴawi e muɗum ɗo ngal fokkita e nokku. Mi lannitoran non yewtere nden honɗum. Ɗum ɗo mi annda si artoyta e live goo si oɗo timmi tun 1 heure de temps. Bon, mi wowla ɗo tinna rapidement. E maandite ngol tindol ngol mi wowli ɗo, parce que ja ko 51 minutes mi heɓi taw. Mi yewtino balɗe eno feƴƴi ɗo, fewndo Amat Tijjani waɗuno ɗo live ka o inni, immoɗe yahe Resanso ɗen. Hiɗen anndi to mi aroyno on tuma mi inni, min mi tawta, ko ko wonɗen e wi'ude en tawta e processus ji ɗi ɓe woni e waɗude. Mi yewtidino kañum kadi hari e njulaaɓe. Na non kadi njulaaɓe samakalaaɓe go innuɓe lan. Tigi tigi on, menen himeɗe wondi e ngu laamu ɗo, parce que si men araali tun men jonni jamaa on produit de première base, produit de nécessité ɗi ɗin, ɓe ƴettay jooni ɓe jonna ɗum ɗo Libanais ɓe, ɓe jonnay ɗum ɗo jooni Mauritanien ɓe, ɓe jonnay ɗum ɗo jooni Indien ɓe, ɓe jonnay ɗum ɗo jooni jananɓe, Chinois ɓe adday jooni jonna ɗum ɗo fow. Men wona hannde kadi menen daɗu faɗuɓe. Jooni non himeɗe wakkili aw bete hara ko menen woni arde sooda, wota ɓe ɗannin ɓen ɗo ɓe jonna janano e hoore amen. Mi acci haa ɓe gayni yewtude. Min jooni non ɗum ɗo fow ko wonɗon lan e wowlirande ɗum ɗo, on faalala wi'ude wondema awa ko anngal feere wonɗon e waɗirde tawtugol ngu laamu ɗo ga, ɓe ni hi'i. Mi hawtindira ko mi jaabii ɓen ɗon kon e ko mi jaabinoo kon kañum kadi goɗɗo goo mo mi yewtidunoo e mum kañum kadi tawɓe ɓee ɗoo ko mokobaaɓe mawɓe senngo ka baŋŋe diina. Innuɓe lan, si min ni non baŋŋe ka diina, ina wi'ugol forcément ko ɓe occupi poste wi'ugol ka ɗuma ko. C'est-à-dire mi yaltinani ɗo woni échantillon ji, on opérateur économique jo, échantillon on citoyen jo simple jo, échantillon on tawɗo on ko senngo ka dawla, e échantillon non kañum kadi mi sakkitora senngo ka intellectuel ɓe, ko mi waddi intellectuel ɓe kadi ɗe balɗe ɗo. Tawɓe humpitike ko wona e waɗeede kon hannde ɗo fii yo taw primature on artanay basse-côtier ɓen. Ɓen ɗon inni, hiɗon ara yana ɗo e amen menen wonɓe ɓen ka gouvernement. Menen tawɓe ɓen, ɓen ɓe mi woni e wolde ɗo fii mum ko wonɓe ton e département ministériel nder ton, wonɓe e gollude ton ka mbuuɗi heɓoto. Tawɓe hiɓe tawa e wonɓe e wallitaade kañum kadi yeetagol men humpita ko woni e feƴƴude. Ɓe ko honɗum men waddi, ɓay ɓe ari ɓe humpitike ko eɓɓaa kon hannde ɗo e hoore makko Bawuri. Mi waɗa ɗo non pause, min non nanen ko dernier, mi waɗa ɗo rapidement, ɗo emi yeggitude. Hannde ɗo ko ko wonɗon e yiide ɗo fop jigawal ngal hino waɗude. Kañum usu jigawal. Ɓay na gaawal, hannde kadi tan wi'mo gaawal, watte ɗon wal on kañum kadi. So waɗi, waɗe ji on, ko fuɗɗi kon taw ndiyan ɗan. Ji si watton ɗon gaawal on. Kanko ni ko on ɗon yiide ɗo fop himo wowla. Ko parce que han jooni hiɓo waɗi espoir makko wondema o gouvernement mo ɓe woni e faala formude ɗo, 2025 ɗo, ko kanko wonata premier ministre. Ɗen anndi taw o ittino sadakaaji e ñaariiji Bleury. Ɓay ɓe noomi Bawuri, ɗum ko mettunoo mo kon, hari mo hooli hoɗɗi ko kanko hendoto primature on. Jooni non kanko emo jonna on espoir wondema so muuyi mayo on, o wonay kanko on premier ministre jo. Basse-côtier ɓen, ɓe tawaaɓe ɓen e waɗuɓe o démarche ɗo, joƴƴingol o kabaajo ɗo, ɓe ɗo kañum kadi ɓe waɗiri ɗum ɗo fii yo primature on artan ɓe. Annditen non pendant 11 ans, ko primature on ko Basse-Côte hari joginoo mo. Padre ko laami kon fof ko Basse-Côte joginoo primature on. Ɓe négociino non ɗo haa ɓe inni Kiridi. Ɓe anndi non Kiridi kañum woni conseiller maɓɓe occulte on. Ko kanko wonno joude rôle mo wonɗon yiide Amara no woni joude on ɗo. Ko kañum Kiridi woni conseil de Amara, Amara kañum kadi conseiller ɓe. Kiridi ko kanko woni ndin mboddi hannde ɗo no tawa e ɗin ɓen arɓe investi bonni ɗo transition o. Hiɗen anndi Baydi Aribo hootino, ko ɓe faalano ko taw Baydi Aribo wonata premier ministre. Ɓe yewtino kañum kadi yo taw ko Malik Sanko wonata premier ministre. Mi yewtino e ɗum ɗon. Ɓe inni en contrepartie, ɓe gera oya immo hoota ka suudu muɗum, Kasori. Jooni non e yiiɗo ponngondiral wonngal e waɗde ngal, sabu ko tawata kon ɓe gaynaali nantondirde. On non fonctionnaire jo mo mi woni e wowlude ɗo fii muɗum wonɗo e département ministériel ton, kamɓe tawɓe ɓen hiɓe nder ton fulɓe, ɓe mooɓondiri, ɓe inni yo men humpondir, mi dénonça ɗum ɗon ko ɓe faala waɗde kon e hoore makko kanko. Ɓe inni enen kadi geren hara en ittaaka laamu nder ga, enen kadi lutten nder ga. Kon ko mi jaabii ɓee ɗoo nayo no mi hawtita mi yeeto on ɗo, mi waɗana en ɗum ɗo e misal. Nanon moƴƴa faamon kadi ko mi woni e wowlude ɗo. Pullo Fuuta hino wayi enen no wonirɗen non en ɗii laamuuji. Ɗe wayi wa tuma arɗaa tawɗaa laana, hiɗa faalaa lumbude. Araa tawaa ka laana, hiɗen anndi non ko woni laana ko bateau, fii yo welu fii. Ka laana ɗo, lesuɗo ka on moƴƴini, a anndaa mo. Wonɗo e doginde ka on, a anndaa. Ɓee wonɓe e wonde gollude e makka, tawooɓe naa ɓee ɗoo doginta, kono ko ɓee ɗoo pooɗata ɓoggi, ko ɓee ɗoo waɗata baas, ko ɓee ɗoo waɗata ko woni, ko ɓee ɗoo rondata, ko ɓee ɗoo woni ɓe inta ɓen matelot ɓen. A anndaa ɓe. Luggeendi ɗan ndiyan a anndaa. Woɗɗugol ndu yaadu a anndaa. Immoɗaa non araa tawaa oo ɗoo, himo fokkiti, o wowlanaali ma kadi coggu ngun ko jelu yoɓataa. O inna ko tuma ƴawoyɗaa yawɗon haa hewtoyɗon nokku goo o yeeto ma ko jelu yoɓataa. Ƴawaa e nder kaa laana. A anndaa ɗii ɗi mi wowli ɗoo fow. Yahee non haa e nokku inna an hiɗa faalaa non yo taw kaa laana ɗoo ko no faalaɗaa non ka yaarata. Naa an moƴƴini ka. Naa an woni ardiiɗo ka on. Naa an woni golloowo e makka. A anndaa fus e kaa laana. Hay coggu ko yaaretee kon a anndaa. Si yahaama haa e hakkunde, darnaama ton, innaama, par exemple, sifa ko ɓe waɗaynoo kon nun kaasa, yahooɓe ɓen nun sooro, 1er décembre, 1er janvier. Ɓe ara haa ka hakkunde, ɓe darna laakun kun, ɓe inna hannde kadi paasi yo yoɓe ɗoo. Si o yehi haa ka hakkunde ɗon, o inni mbuuɗi yo yoɓe, mo kala yoɓaali ɗoo, ɓe unay mo woni ka ndiyan. Kon ɗum wawɗaa? Kon ɗum wawɗaa? Kon ɗum wawɗaa waɗande ɓen ka laana ɗon? A yiltoto? A yiltotaako. Jooni non ko kaa laana ɗoo woni e yawoyde kadi haa hewtoya e nden suriire nde fokkitoɗaa ɗon, nde tawata ko marchandise ma nonɗaa e naɓude yeeya ɗon, hewtaa non tawa nde suriire fus alaa nder ton. Hiɗa faalaa non jooni artude. Jooni non mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗin ɓe lanndike ma ngun coggu ngu tawata a waawataa ngu yoɓude. Kono ɓay tun ɗon ka tumbo maayo, o inni mo yoɓaali o ko ɗoo tippotoo. Jooni non hiɗon ka tumbo maayo, kon ɗum waɗataa fii a daɗu? A jonnay ɓe mbuuɗi maa ɗin fow ka. Kono hara ɗa waɗi tama'u, ɓay an ko a yeeyoowo, si a hewtoyii ka njorndi ton, a yeeyoyay jooni o marchandise maaɗa ɗoo, artaa. Jooni non ɗa waawi yaade hewtoyaa ton yeeyoyaa, o hottanoyo ma kañun kadi ɓay ko maa artitaa kon ko tawata mbuuɗi maaɗa ɗin fow kañun kadi ka yaadu ɗoo ɗi luttata. Kono naa e ɗum enen wonɗen heɓude. Hewtoyen non ka njorndi ɗon tawen kadi yimɓe hay fus alaa ton. E jooni non ko hay marchandise mo naɓuɗen on e alaa wawde yeeyen mo. Kon no waɗeten? Ko hombo kadi araten fewten? En fubboto arten e waawata. Arten tawten ɓe kamɓe kadi. Innen ɓe jooni ɗen faalaa hootude, parce que en alaa feere goo sinaa ƴawtugol e kun laakun ɗon. Ɓe inna paasi. Innen en jogaaki. Kono kamɓe ɓe reeni ɗen jogii marchandise, ɗen jogii ñaametee mo tawata haaju maɓɓe no e o ñaametee. Ka yaaynoɗen ko mbuuɗi ɓe jonni, jonnuɗen ɓe. Artugol ngol non jooni, ɗii mbuuɗi ɗi ɓe jogii ɗoo, ɓe haanunoo soodugol goɗɗum juuɗe meɗen. Kono naa ɗum ɓe waɗata. Ɓe jogii ñaametee mo ɓe anndi, hiɓe reeni oo ɗoo o bonay. Kono ɓe woni e wiide, jooni, min jonnataa on mbuuɗi, parce que ɗin mbuuɗi ɗoo, min gollitiray ɗi woni, fii si min hewtitoyi soodegol carburant. Jooni, on ñaametee mo aduna ɗoo yeygol ɗoo, jonne mo, min ko ɗoo min ñaamata haa oto en. On n'a pas le choix ƴawtugol kañum kadi e ngal ɗon. En alaa feere goo sinaa ƴawtugol e kun laakun ɗon hootidoya e maɓɓe. Si en hewtitoyi ka njorndi, enen kon ɗum nafi en on voyage mo yawnoɗen? Ndin safaari ndi yawɗen ɗon, kon ɗum ndi nafi en? Yaadu en yoɓinaama ngun coggu ngu tawata ko coggu ndawwal, en yoɓii e hoore en faalaaka. Artugol ko yaadunoɗen e muɗum kon kañum kadi, parce que en yaadu e mbuuɗi, yaaduɗen kañum kadi e njooɓa. On njooɓa meɗen ɗon tawi ko on kañum kadi ñaamidete e maɓɓe haa artuɗen. Ko ɗum nafunoo ko yaadunoɗen ɗon e maɓɓe kon? Bete se woniino ka njurndi, heɓataano en ɗum ɗoo ka. Ko ɗum mi yeetinoo ɓe on tuma. Kono ko ko wonɗon yiide ɗoo, mi lanndi ɓe. Ko e men yewtu men ya pas à pas. Min na ka laana ɗoo. A ari e makka, a tawi fof waɗaama e makka. Hiɗa haɓɓiti non ka laana ɗo, ko an fewjata ko honno ka yarata. Hiɗa habbi ɗon kon ko fewjata yo marsu. Ɓe na o oy. Mi naɓani ɓe ɗo haa lannoy, haa arta. Min ni jooni non an, ɓen ɓe mi atino yewde, ɓen julaaɓe ɗo. Min ni jooni non an ngal njulayaagal ngal waɗɗaa ɗo. Ɓay ko a njulaajo, ɗa anndi ko yollirɗaa ko fii a heɓu. Kon ko waɗɗaa ɗo kon ɗum nafiima. Yaadu a yoɓinaama, artugol a yoɓinaama. Ko yahanɗaa kon a heɓaali, fus a nafitoraali. Ɓe ni mi jooni non ko honɗum mi waɗata? Min ni voilà, ko non ɗon haanno ɗon la lanndagol. Onon kadi ko ɗum ɗon non jooni miɗo anndi habbi ɗon, ko humpitagol ko honɗum wonata solution on. E miɗo anndi, si a ari a tawi ka laana, hiɗa faala yaade, réflexe mo adotoɗaa heɓude on ka hakkille maa ko wi'ugol ngol, "A, si mi ƴawaali tun e ka laana ɗo, ɓe accay lan. Ma a ɓay tun ko ka laana ɗo woɗi ƴawen. Wota e wonno accaaɓe ka pencen." Ko o réflexe joƴƴi ɗen. Kono enen en miijitaaki ka laana, ko ɓe waɗiri ka ko fii yo goɗɗo ar ƴawa. Si oo ɗoo ƴawaali, kamɓe ɓe mari laana kan, kono ɓe alaa passation on. Ɓe jogaaki mbuuɗi ɗin. An non a alaa laana kan, kono ɗa jogii passagerjo on, ko an woni on passagerjo. Hiɗa jogii mbuuɗi ɗin, ɗa jogii marchandise on. Oo ɗoo ko darni kon, ko moƴƴiniri kon, ko an o habbi, si a araali ɗum nafataa mo. An non, hiɗa waawi ƴettude ɗin mbuuɗi no moƴƴiniri ka laana ɗoo, an kadi moƴƴinaa laana goo. Aa, si ɗon no neeɓi, ɗoo ya ƴawde yewtidii tawa e oo ɗoo, inna jooni ka laana maa ɗoo, mi faala si mi ƴaway e ka ɗoo. Min mi wona chauffeur makka on awa. Min ni on yewtii ɗum ɗon? Ɓe ni o oy. Min ni ɗum ɗoo ko feere goo marɗon. Nde tawata o moyen awa na onon moƴƴini laana kan, kono gere tawa wonɗo e doginde ka laana hara ko onon. Aa, gere anndon coggu on. Anndon ka fokkitaa ɗum. Lanndee si ka wona hewtoyeede ton. Si mi hewtoyii ton, ene no ton soodoyooɓe. Seedee on, kon ko mi woni e naɓude ɗoo jooni, si mi ko jelu yeeyoytee ton. Coggu ngun ko jelu yoɓintaa lan. Mi lanndii ɓen ɗon, min ni onon si ɗo yahde ɗoo jooni Dubai soodoyo marchandise, si ɗo yahde ɗoo jooni Asie soodoyo marchandise. O yahay tun woni ƴetto marchandise won ɗoo. Ɓe ni o oy, min geray min annda jamaa on ko honɗum hatonjini si min yaha. Min ni so yehi ton kañum kadi ko coggu o soodo ton, ɓe ni o oy, min annday ko jelu wona yeyde ɗoo kadi si min sooda ton. Min ni son soodoyi ton kañum kadi on addi. Ɗi cogguuli kala ka yoɓuɗon haa ari hewti ɗoo. On wattata ɗum ɗoo fof e kon ko tawata kon kadi on yeeyoye, ɓe ni hihi. Min ni jooni non onon ɗoo hiɗon faala ƴawde e kon ko tawata hiɗon anndi ko onon jogii mbuuɗi ɗin, parce que onon atiiɓe la wiide ɓen ɗoo, si tawi on dirii tun ko woɓɓe goo wona e addeede gollitira. Min ni kono ɓen wonɓe addude ɗon gollitire, ko onon jogii kono marché on ɗoo, ko si on ittii paɗal mooɗon si goɗɗo watta koyngal nder. Ko hakkil mi woni on e yewtude jamaa. Donc, option arano mo jogiɗen on, ko gerugol ngol taw récupéra o bateau ɗoo, parce que ko enen woni mo e luwude. E piide misal, sa ari a tawi otowal, chauffeurjo no fokkiti, woni ko fure jogiɗaa nattugol, woni ko mariage wonɗaa e luwirde ngal, a yewtiday on tigi haa faamotiron. Bon, miɗo faalaa luwude ngal otowal maa fii ñallal. Maa meɗen fokkiti yahugol déplacement mariage. Jooni ko jel naɓirtaa men ko huunde kaari. Awa jooni non si a naɓay men woni kadi artiraa jooni ɗon ko jelu, parce que ɗo a yoɓataa mbuuɗi syndicat, a yoɓataa ɗum ɗo e ɗum ɗo fof. Aa, jooni luwinii men otowal maa ngal. Meɗen jogii chauffeur. Jonnu men tun oto on jooni, menen men looway carburant, men waɗay ɗi fof. Enen en waawataa waɗde ɗum. Si ɗum ɗon fof awa gasataa, halden haa annden moodi, si en fokkitii ko menen jogii mbuuɗi ɗin, ko menen luumaa. Ko men wi'i kon ko ɗum waɗataa. Si a waɗataa ɗum, tippin men, maa men ɗaɓɓay goɗɗo goo. Min ni ɗii ɗoo fof onon on miijitike ɗi. Ɗii ɗoo fof ko pewje ɗe jogiɗen ɗe waaweten gollitirde. Onon on yi'aali nde fewjoore ɗoo. Parce que si tawi awa ndeya no neeɓi wi'ugol ngol onon kadi on moƴƴinay laana. Ka tawata jooni onon kadi kala laana ka moƴƴinɗon no ɓeeɗa moƴƴini non onon kadi ɗo waawi moƴƴinde laana. So on inni ɗum ɗon no neeɓi, jooni ɗum ɗo kay yaawaa fii. Ko raɓɓiɗi kon ko honno mi faalaa yeetaade en jamaa. Ko misal mi waɗani en ɗo. Ɗi procédure ji ɗi wonɗon yiide fap CNRD no waɗde ɗo. Ko enen woni habbaaɓe ɓen. Si en araali marsata, ko enen wona njurorede, ko enen woni waɗde rentabilité on fof waɗa. Enen hiɗen sikki wondema ka acca ɗen ka pencen ɗon en daɗa. On pencen ɗon hiɗen daɗi mo ɓuri ka yayten haa ka tumbo maayo, parce que si en hewti ka tumbo maayo, ɗon hannde kadi yiɗuɗen añuɗen ko ko ɓe wi'i kon waɗete. Mi jonni ɓe misal. Min ni 2020 ko élection ji ɗiɗi waɗuno. Référendum on, tawɗon ko couplé législative ji ɗin e présidentiel on. Min ni kono on mo boykotuno ɗen on, waɗuno ɗon ko février ka ko mars o waɗuno 2020. Ko jelu perduno ɗen e makko. Ɓe fanki. Intellectuel ɓe ɓen kamɓe ɓe jaabino lan. Ɗumaaji ɓen kañum kadi, mawɓe ɓen kañum kadi ɓe jaabino lan. Kon ɗum ɓe jaabino lan. Ɓe inni mi, "A, on tuma dey ko waɗano ko ɓay en boykotuno ɗo yimɓe buy warano ka ɗon." Min na yimɓe buy warano, yimɓe warano ka. Min ni kono présidentiel on ko jelu mayno ton. Ka wiwnoɗen ɗon en boykotaali. Ko jelu mayno ɗon. Ɓe ni a ɓe yeggiti. Min ni premier jour ji ɗin tun taw 50 e goɗɗum wonno ko wara. Ɗum ɗon ko premier jour ji ɗin tun. Ñande inna noon résultat ji ɗin de trois premiers jours. Ko ɓen ɗon 56 ko ɗum warano on tuma. O chiffre ko yimɓe ko yiɗi o chiffre kon. Tuma maayete on andi ko o chiffre ɗo kamɓe ɓe yiɗi. 50 e goɗɗum mayno. Min donc e yii ka boykotuno ɗen ɗa. Yimɓe maayano. En hiwuno piiji ɗin fof, marchandise ji yimɓe bonnirano ka wano non. On le assemblée mo boykotuno ɗen ɗon, ko on ɗon assemblée ɓurno sonjaade si présidentiel on wanju kañum kadi sonjoyi ɗon. Ka présidentiel ka yawno ɗen ɗon, si on tuma en yahano ɗon, sikka on tuma kañum kadi ɗum ɗon e wawayno heɓude on tuma kadi perdi. Min en heɓatano. Min donc hiɗen haani ka janngen annden ka boykototen kon en heɓay nafa e mum, en heɓay konu hoyri e muɗum, ɓuri kon ko wiɗen hiɗen participude. Parce que sen participi, en aray woni laɓɓingol, blanchisen, validen kon ko ɓe woni e waɗude. Accee jamaa faamotiren anndon ko enen jogii doole ɗen. Ɗo non si min ni enen hinaa wi'ugol wo ko Pullo Fuuta tun. Ko jamaa on waɗi goɗɗum goɗɗum. Si jamaa on tawtaali e goɗɗum, fanni manti on anndaali ko onon wondi e doole ɗen, ko onon wondi e nafa kan, ko onon woni lamɓe ɓen. Fanni manti on faamaali ɗum. Anndon ɗe jawle ɗe wonɗon e yiide ɗo fop hino saakite. Ko jawle mon, ko ko jeyi ɗum wona ɗon jonniteede. Ɗum no wayi wa sa yehi e compte bancaire a udditi, a ari non e guichet automatique, ma a ari tigi ka caissier jon. A jonni ɓe carte maɗa on, a jonni ɓe numéro compte maɗa on, ayni ɗe faala yaltinde ton 5 millions. Si ɓe jonnima on 5 millions, ko parce que hiɗa marno 5 millions ka nder compte maɗa. Si a alano ton ko ɓe inna e ma ko arɗa ko ñawlagol. Sa inni ko ɗum ɓe no meɗen ndaarde si ɗa ñawlay. Si tawi a wona crédible, a yaltinta fus. Ko ɗum du'antoɗon goɗɗo eno moƴƴinani on ɗatal. Ngal ɗatal ko onon to rewata e maggal. Ka ngal ɗatal si ngal alano ɗon, ɓe yahay ɓe tawoya on, ɓe ittina on on normu. Si élection hewti, ɓe faala yaade yon votan ɓe, na eɗen ɗate ɓe rewata ɓe yaha ɓe tawa on. Donc na onon ɓe waɗani. Ko ɗum ɓe waɗana ɗon, ko gollooɓe mooɗon. Tuma mi yi goɗɗo ino nanga wi'ugol, "Ah, geɓe ɗen min kadi ko mi armi hen ɗo geɓal." A wujjitoto woni. Musidɗo, a wujjitoto woni. Ko geɓal ma, geɓal ɓiɓɓe ma, geɓal ɓiɓɓe ɓen ɗon, ko ɗum wonɗa hawtitude an ñaama. Ko ngiɗa wi'uno ko, "Mi ñaamay, mi ñaamay," ko ɗum wonɗa ñaamude. Sa nani ɓorto ñentano, ko Guinéen woni e waɗude hannde ɗo ni. Sa nani jooɗagol inna men ñaamay, ko ɗum ɗo waɗeteno laptaaniji, ko ɗum ɗo waɗeteno lekkolji, ko ɗum ɗo waɗeteno ɗate, ko ɗum ɗo waɗete kala ko nafayno jama o. Ko ɗum wonɗa e hendaade ɗo an dekka. Ɓay a annda. Geɓal maɗa ngal ko ngal wonɗa e wujjude. Ɗum ɗo no waywa kam nanno goɗɗo eno fello wonde ma goɗɗo eno njaatino jiwo. Arnoɗo hewti jombaɗo kesum, ɓe yewoy non haɓete foy ɓe tawi ko ɓeyngu makko ari. Ɓeyngu ma arɗo ɓay tun kono ko a bonɗo, immoɗa yaha ñentanoyɗa on ɗo yaha on bonidoyo. Ɓe landi non ɓe inni joni non ɗum ɗon ene ɓen ɓe jeenidoy ka kon ɗum ɓe waɗi. Jaabe ɗum ɗon hoore mon ono. Ko jeyɗa yo goɗɗo ara inna joni yo jonne ya hendo ɗum ɗo ñaama an. Ko tawata ko ɗum ɗon noddu wanoɗa hettude, kono hettira ɗum ɗon no laaɓiri non, waɗaneɗa courant, waɗaneɗa ndiyam, waɗaneɗa lekkolji, waɗaneɗa laptaneji. Nafitora ɓiɓɓe ma, nafitora. Leydi ma ndin an kadi hetto, acca yawgol ka jananiri an kadi yaweɗa. Joni non onon ɗi fussaqiji ɗo. Sekou Touré jiiɓi leydi ndin ko jiiɓi. Lamɓe arɓe hikki ɗon kañum kadi jiiɓi ɓuri ko jiiɓuno kon. Ngal kekuwal ɗo kañum kadi ara ɗon onon hiɗo wallitade ngal ɗo. Miɗo andi non ɗo ko moni e wolde kon, ko si mi yenni, ko moni e wolde kon aali ko ɗum ɗon nanoto. Na ko mi woli ko tawa no feewi ɗo kon fop. Kono noddiri e yimɓe ɓen no ɓe woyi non. Hey, ko kulle wonduɗen ɗo ni, na yimɓe. Ko kulle. Ko kulle ni, sina ɗum si ɓe no marno hakkil. Ɓe andayno Sénégal, hiɗen adiiɓe hendaade indépendance. Côte d'Ivoire, hiɗen adii ɓe hendaade indépendance. Kono hannde ɗo, ɗi pays ji ɗo, ɗi wolde fii organisugol Coupe du Monde, na hay Coupe d'Afrique, hara ɗo en yahay woni ko haala taw sama kala. Nawnuɗo wo ko Sénégal woni e yaade ñawndoyo. Fii honɗum? Fii honɗum en atino enen heɓude médecin cubain ɓe? En atino heɓude kala ko innete ko kañum. Hôpital on non friya pisne. Yimɓe iway no Cameroun ara janngugol Lagine. Han jooni ɓeya, Île Maurice e nanduɓe maɓɓe, han jooni ara jannga ka université ji meɗen ɗo. Han jooni, parce que ɗum ɗo woni tradition, kamɓe han jooni ɓe waɗi ka hakkille maɓɓe, han jooni ko wonno kon ara nun ko ɗum wonno han jooni Lagine. Ene ɗum ɗo ono waawali on findinde hakkil. Andon adii sakkiti siɗa wowlude fii ɗum ko Lagine. Accee jamaa moodi faamon. Retiroɗen e kala ɗi piiji ɗi ɓe woni e waɗde, mi yiltito kañum kadi e ɗe mise ɗe mi waɗani en naanen ɗa. Ka laana ka wonɗen arde tawen, ka lesaama, haɓɓitoɗen en ƴawa e makka, habboyoɗen wondema non hiɗen waawi heɓoyde geɓal e ɗum ɗo heɓen nafa e mum, en ɗaynitoto woni. Geren moƴƴinen laana goo, maa geren jatten ka laana waɗen ko haani kon. Kono hiɗen wiide ɗo hiɗen haɓɓiti wondema ko élection jonnata en ko faalaɗen kon. Lenin ka ko Staline wi'uno, en tout cas, ardiiɗo Riisiiɓe o inni, wo woote ɗen hinaa wonɓe yaade ukkoya kartal ngal, naa wonɓe yaade liɓana ɓen. Ko si liɓaama, jooɗotooɓe ɓen lima. Inna kaari heɓi tati, kaari heɓi jeeɗiɗi, kaari heɓi 100, kaari heɓi 1000. Ko ɓen ɗon woni e waɗude woote ɗen ɗe wona woote. Ko ɓee ɗon woni e suɓaade. Lagine na problème, ko problème politique jogiɗen, kono na solution politique. Solution on ina o politique. Mi wowla, mi fillo. Combien de minutes? 1 heure 12 minutes. Mi daro waɗo, ara en jonindiri rendez-vous no gasa kadi janngo, si Allah jaɓi. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.